Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Assalamu alaikum. Aware hande inshallah kami wawi arabiya inde ngodo ko leçon 0a ka jangeten don fi alphabet arabo. Joni ngen ande kadi alphabet on kambe bon sen dade français be ade a b c d e f ainsi de suite. Kon hare be mélange consonne et voyelle. Arabu be non kambe badi consonne ji din fere ko do woni di jangeten do be yilti kadi badi voyelle ji din fere. Joni non consonne moatoto den jangude ma lettre moatoto den jangude on do ko alif waynete odo ko cifuntum. Joni a fala mo inde ko cifuntum on adeni on sa dessine woni ma winda 1. Joni fi si mo tokkondire goddum ade on wadani do cifum jawa andi dum don holli mo tokkondire goddum kono ka woni kanko tum ko cifuni to on mo wadani si ari non ba awade ni woni kono ta jabu ittude parce que kambe ko kanyamo yurata yara kanano ono français di langue latin ji di burdi ni ko yayu kanano yara kanyamo on hare wono japonais on kadi hadi kambe ko ya iwru dow tippoda kono do joni ayi way do be ba on awade ni woni ay kon ta jabu ittude kon da windirde ko hore ka on da windude don wono wadani ta jabu wadde ni accita wada kanni hay si labama kono si taydi duudo yi windoy gongol sattande parce que ka nangodirda nanguda don ittu gongol à chaque fois sonjete donc wowtin hore ma cifum ay ara ay tali ba si o ari hakkunde hara godduno bawo godduno yeso wadani ay ona ba so ari ko kanko sakkiti e yewtere ay yawa ina bato ni si ari non ko kanko tum hara fusto kake makko hindiramo ni donc kanko ko do 1 2 3 4 do ko ka fuddorde himo hakkunde kanko sakkiti hara mo tokkondire goddum kanko ari hara ko kanko tum si ta on ari awade ni kadi no bawa windirano kono wadna mo tobbe didi dow hakkunde cifum sifa bawa net ay tobboy didi si ko kanko sakkiti hara mo tokkondire goddum si ko kanko tum ari kono taw kanko beydante bonus kanko wade do jawa tippoda madani jomi fuddito do cifum jawa tippoda cifum jawa tippoda madum kado hebo yahara ko ron ni wanamo tobboy didoy dum do na sa wade on 0 on tum ni tobboy didoy dum do fop wana ko ta ba on mari 1 2 3 4 o don mari 1 2 3 4 5 6 sa on tammo kankadi ko yanni sifa ba eta on kono tobboy tatoy do kadi di nandi ka hakkundere ay tobboy tatoy so ari do kanko sakkiti tobboy tatoy kanko tun hara fusto kake makko tobboy tatoy donc se ndari do hara naadi do tawaka se ndari di don fop hare ba ta sa no nanditi kono ba tobbum ko gotun ley ta ko tobboy dido e dow sa ko tobboy tatoy dow jonon ko honno di jangirte se jetti alif no waka pular amadu alpha addu aru dum no fo den wowti a on don na problème ko a se faka pular maka français ba on kanka no wa be no wa nugol baba bappa barki bandi dum no fo ba yette ba donc ba beyno ko betoni di memindira si wawa mo wowlude si toni di memindirali wata inde ba ko nyenyuda bo donc be di memindira donc wona ba o ta do nayno ko tati tafu donc dum no fop ko ta kono non ta on kambe be no yaltirta woko dengal ma ngal yettata nyojjangal bawo nyiije ma dowje den andi nyiije dowje den eda bawo nderga wala ta donc be dengal ngam mema do wala ni ta kono wattanta ila dia langue ji kono be ni kambe ko don memata ko don le kado jonnata son t la lettre t donc be
wona ɗengal ngal mema ɓaawo ñiiƴe dow jeɗem. Oɗo si ari wala e langue boyi par ce que français ko sa no woodi cha no woodi, kono oɗo ala. Oɗo non ko honno prononcirte, a yaltino ɗengal ma ngal ni sa wona anglais normalement oɗo th kañum kadi ko non o jangirte wona za kono kamɓe tigi ɓay ɓe wata prononce ude mo moƴƴa ɓenna mo da ma woɓɓe enna ɗo enude thank you enna thank you ɓe ñama hash non. Kono oɗo som makko on ko ya yaltin ɗengal ngal ni hakkunde ñiiƴe ɗen wona sa donc wona alif ba ta ɗengal ngal ñiiƴe ɓawoje ɗen dow ta ɗengal ngal hakkunde ñiiƴe ɗen sa andi son o yalti wonde ɗa pooɗi tawaya sa hay sa yaltina haɗani sa kono yaltin seeɗani sa donc oɗo wona sa donc alif ba ta sa donc ɗiɗo taw nayi won e jangude e o parti ɗo taw yejjitu noon honno ɗi windirte e ginni ɗi nanditi wono ɗo ka fuɗɗorde ka hakkunde ka sakkiti kanko tun hare ɗo no hande kako mase ɗe woni sendidirɗe toɓɓu gotu ley ba toɓɓoye ɗiɗo e dow ta toɓɓoye tatoy sa oɗo ɓeydana ɗiɗo ɗiɗi donc innuɗen alif fun kanko ko ɗiɗi ko ciifum ka warta ɗo ma ɗum ɗo par ce que alif no tawa e ɗi ƴettata ɗin goɗɗum yeeso makko kanko so ari hare ko ɗon hattata goɗɗum wengota ko yeeso ɗo ɗin ɗon fof en iyo yeydita inchallah. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir li jami'i mawtal muslimin alladhina shahidu laka bil wahdaniyya wa li nabiyyika bir risala wa matu ala dhalik. Allahumma ighfir lahum warhamhum. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in.